Yeah, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Banndiraaɓe musidɓe, yeeɓooɓe mi ɗo e chaîne DJ Ben Production. Mi salmini gooto fof innde mum e yettoode mum. Donc, c'est juste artude e son Ouz bi gooto. Mi araani hannde waɗde chronique, mi araani waɗde analyse. Ko juste rek, mais après min ngartu heen, parce que ngonmi koye travail. Ouz bi yaltiniiɗo son gooto ne inniree Coton Tige. Coton Tige, yimɓe fof ne nganndi coton tige ko nafata, o lawƴi noppi men. C'est juste pour yimɓe wiyooɓe Ouz bi clash Kappi ɗin, mais ngappe ko mbattan ko, Ouz bi clash ta Kappi. Ouz bi donc ari ko ɓeydude, donc ko ɓeydude, donc ko Kappi addi ko, ɓe ullude heen kaani. Donc pour waɗde renforcer ko Kappi haali ko, valide adde, ɓeydude kadi aussi valide ɗum. Mais eɗen nganndi Ouz bi clash rappuuji rim nani heen, rappuuji aussi galsen nani heen. Donc, mais c'est juste muusi kam seeɗa rek. Sa ari aɗa waɗa chronique, aɗa waɗa analyse, ndeysaan, won yimɓe nani heen. Sa ari aɗa haala miijo ma, point de vue ma e affaire o, donc ƴetto ma e point de vue ma quoi. Ƴetto ma e point de vue ma, parce que a arat mbiya kaari, donc kaari jiiɗa heen, kaari jiiɗa heen. E kaari mo jiiɗa heen o noon, après goɗɗo en clash ma. Non seulement joomum ne ƴetto ma, alaa ko ƴettori ma de, so wonaa a waɗi heen évoqué innde artiste mum, wonde a wi kaari clash kaari. Mais c'est pas grave, ɓeen ɓe katta men yaade, ɓe katta men kadi aussi waɗde ko poɗɗen waɗde ko. Donc, mission men ma timmu. Yimɓe woppooɓe heen commentaire uji ɗi nganndanɗaa hoore ma baɗɗi faayiida, ene kaala heen leur point de vue, ene ngadda heen miijooji mumen, no min ngaddirta miijooji amen ni, kañum en ene ngadda heen miijooji mumen. Donc ɓeen, franchement, eɗen mbiya big up. Kadi yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, hay so tawi ngaddaani leur point de vue, ene ngadda heen miijooji mumen. Donc c'est votre frère DJ Ben Production. Après min ngarti heen haa ɓuri yaajde. Donc Ouz bi ko jambaar. Walla forcément en ko jambareeɓe. Jaajëf seeɗa.